Haray wonɓe suivre ni ka assistance humanitaire d'urgence, mi weltani ko men jarni on fii ko fewti e balle e ko ƴetton saaji mon fii waawugol tambitagol golleeji fii wallitagol tampuɓe. Haray no faamirɗon non, en yewtuno fii ko fewti o musiɗɗo meɗen, e mo sella tata tawata tigi tigi on koyngal makko ngal wonno ko heli, e koyngal makko ngal do tawi no heɓi ŋakkere molanande tippude accident mo heɓi. E oto woni ko tappi mo. Haray yawɗen hiwɗen mo ga waali ɗon, kono tawi tigi tigi on no yurmi, no satti. E ko hoore kara ham hay buy waawi ndaarirde on vidéo ɗon, tippude ko tawata koyngal ngal, ko koyngal ñolungal, tawata ko wurɗo wondi e maggal, e ngal koyngal. Haray o naɓaama ka laptaani, ñawndiigu makko ngun fokkintinaama. Kono e yettude Allah, musiɓɓe meɗen e jamaaji ɗin moƴƴa fondo en, woni ko walliti moƴƴa. Haray e nder ɗum woni ko musiɓɓe men ɓe Labe. Ɓay ɓe tini ɗum, kamɓe kadi ɓe holli ɓe faalaa kun maɓɓe kun yo tawde e muɗum. Haray ɓe hi'i ka o woni ɗon, ɓe wallitori en tigi tigi on piiji buy, fii no ɗon moƴƴiniree, maa no moƴƴintiniree. Haray fii pentugol heɓɓito ado o artude si o yehi ka, so o iwti ka ñawndiigu makko, haray ɗe wonde e maɓɓe ɗo, haray ko ka yeeyayɓe matériel de construction e peinture ko nanta sifa muɗum. Haray ɓe eɓɓi kamɓe tagi kadi waɗugol ko maɓɓe kun, haray ko honɗum woni ɗum kamɓe tigi ɓe sifanto en. To tigi tigi ko ɓuri raɓɓudude kon, menen ko kun amen kun tawtu ton tun ɗon, mi nodduno kañum Jam Mariama. Mi maakani ɓe seeɗa e ballal no ɗo, ɓe maaki awa ɓe hatonjini, ko ɓe ɓuri hatonjinde ni ko peinture. Inni awa ella alaa, ɓay haray fof ko ballal. Haray min heɓi ɗo bidonji ɗiɗi peinture, kañum e coulorant hoy ɗiɗo, e ko jokkiti ɗum ɗon kon. Affaire fii ndaarugol ko honno ɓeydete wallitorde musiɗɗo men o. Haray tigi tigi golle mon ɗen hiɗe laaɓa, golle mon ɗen ko ɗe transparent, hiɗe laaɓi poy. Haray yo Allah subhanahu wa taala weltano en. Haray jamaa julɓe ɓen no weltani on. Haray kadi ko men toroto on ko on ɓeydu e jogitaade fondo moƴƴo ɓuri ko jogiɗon ɗo kon. E wakkilo ɗon kadi muññagol ko jamaa on woni on e waɗde kon, ɓay tigi tigi no yaltiti e kene piiji ɗin fof. Kala mo waɗanɗa goɗɗum hannde faydu, so a waɗiraali sabu Allah a perday. Donc tigi tigi hara meɗen ɓuri on, ka tigi tigi meɗen ɓuri on toraade, yo on ɓeydu muññaade ko jamaa on woni on e ɗumannaade kon. Surtout wonaaɓe waɗaneede ɓen, donc haray ko yo on ɓeydu muññaade ɗum ɗon, muññoron sabu Allah fii yo en heɓu baraaji ko woni heɓaade ko ɗaɓɓa e mum kon. Haray tigi meɗen tori jamaa on, yo ɓe wallito on, hiɗo laaɓi, golle mon ɗen hino laaɓi. Minen ko ɗum min wi'i. Ko bidonji ɗiɗi peinture e coulorant hoy ɗiɗoy. Haray hino fanɗi moƴƴa kono haray e ndiyam be e lekkum be e ndokal mum. Haray ko anniya on no ɓuri ɗum ɗon, kono taaka on ko ɗon ɗumanni feendo ɗo ni. Voilà, haray no faamirɗon non, e weltanto jarne ɓe musiɓɓe meɗen ɗo fii ko fewti e ngal dokkal ɗo, fii no wallitiro en o musiɗɗo meɗen nawɗo. No faamirɗon non, ya deux boîtes de colorant, haray hino boîte colorant ji ɗin ɗo ɗiɗi. Haray ya deux seaux de peinture, haray siyonje ɗiɗi, siyonje ɗiɗi peinture no ɗo. Voilà. Haray ɗum ɗo fof no ɗo. Oɗo colorant e oɗo colorant. Plus o boîte ɗo kadi fii pentugol no baafe fenêtre. Haray ɗum ɗo fof woni ko ɓe wallitori en fii Allah hewti annabiijo. Vraiment, e weltanto ɓe jarnen fota ina seeɗa fii ko fewti ngal ballal ɗo. Une fois encore de plus, haray vraiment ɓe waɗi e hoore ɓernde laaɓunde, ko ɗum waɗi sayi ɓe holli hay si ɓe yaltinaaka, mais c'est pas grave. De toute façon, haray on wi faabo e moƴƴa fondo en fof kadi fii ko fewti ballal gootal ngal. Haray en joktoto muraad ɗin situation on. Après, si en hewtoy ka suudu ton, fii fokkintingol, heyɗintingol, pompa, itta kullo e ko woni ton kon, haray fof fii no moƴƴira, fii no moƴƴirana on musiɗɗo meɗen ɗo. Merci beaucoup, haray weltanike ɓe janni, yo Allah lanɗo on yoɓir ɓe ka junngo ñaamo, Allah lanɗo waɗan ɓe jotti aljanna. Haray weltanike ɓe, weltanike partenaire ɓe fof kadi, fii ko fewti waaju gooto ɗo. Merci et au revoir.